Assalamu alaikum bandirabe hitti yan ko beebi yan ko bayaw Pindi TV bismillah monirob indo jaynde le mon non dañir ton dum subaka fof do ye Pindi TV amen dañi kadi weltare huccide modon e odo subaka don gonde bani mon de bay sata nyaay ne wonde banum gorko Amadou Moussane bismillah bani bay sata jawalema jawale mon yebi yan ko be ayaw Pindi TV won be der leedi Senegal ha e tiagal leedi on calminama e inde on manama e jettode ko na dum ko Aissata romino jaindeji hande ne wayne ko tobbe didi buri hen mantinaade tobbe adande ko sunare hemnonde leedi Senegal woni joni dubi sappo e jididi woni nogase jeegom lewru septembre en gandi ko kewno do kono ne kadi e udirgol juma masalikul jinan de tobbe didi buri tengtude e jaindeji leedi Senegal non tigi men gar hen joni joni so Allahu lamdo jabi Amadou Moussa waden puddoto e l'observateur lops jayende groupe futur media no birun denni ari ko yewti on don anniversaire mo ganduda ko kay anniversaire en bien ko sunare tigi meme nonde leydi men Senegal kono tan jayende fibi ko hokkude kongol o mo ganduda ko bitedo bebbe jola tawi non ko jibinanodo tigi tiagal dun don yo layru o mo suuta kongude on don fannu hollirde wonde ha joni abe nguri tiadede dun don yo layru kono dum ko non tiagal ndew hokka kongudi kanko on don ko jaraw hande e dubi sappo e jeegom kono ne kadi yumma ko bitedo Mariam Diouf kanyum ne suuti hen kongudi en hollirtan ha hande e dun don yo layru en heddi e hakkilaji mabbe kam e besnguji mumen quotidien le quotidien den don jaynde ari ko e dubi sappo e jeedidi tiagal yo layru patolo jola dum sabi non jaynde wadi ko faati e bangi ha joni tongore ko yiti on don fannu jaynde non wi en wayna tan ko mawnin gol wala mbien joni jono haano anniversaire on don wala den don sunare tigi wayno koko ustad tigi no wadirte noni e dedo hitande kono dum ko kadi besnguji ben don ne wayno hemnobe hen den don tiadele koko kay gatcha tan e koye munen e wide jaynde kono ne kadi jaynde teski ene wayno goldo mawnin gol hikka kadi hawri ko e mawdo leedi ndi ala do e leedi Senegal wal fu quotidien den don jaynde ha joni koy on don art koy on don fannu artinde wi ko dubi sappo e jeedidi ko yo layru batolo jola ene wayno yillido e leedi men Senegal ene wayno non jaynde tigi hokki kongol ko goto e mo ganda bi ene wayno tigi joni jono ko commandant ko non ne kadi ko gendarmerie non non suuti hen kongudi jaaje ko yiti on don fannu o addi hen kay joni jono seran tagal makko jurmini ngal ene tawe e der page 6 jaynde witende e hono walfa quotidien la tribune nden don jaynde wayli sawru mbaggu no miren ni arti ko e titre goddo mo ganduda ina kay mawni do e leedi men Senegal ko gudirgol juma jangwal juma ko yuti e juma modo bitere masalikul jinan tawte do e wurla mbor go Dakar dum don non buri hen teskere do saha ko jilluji ina wayno yindure do mo ganda o ko khalif general de mourid tonto koloban dum sabi non jaynde wi o mo ganda ko abdoulaye wad ha joni kay ina jogi tigi kewedi do e leedi Senegal sabu hanki teskama tigi ko jabbugal matningal o wadana a tonto yeso khalif general de mourid le témoin nden don jaynde arti ko ko yewiti e gudirgol juma masalikul jinan kono hadi nden jaynde ari kay ko e jilloji deggondirdi o manganda ko abdoulaye wad idriss sek ko non ne kadi e wobbe wabe non kanyimen kaline tawe tonto ker serigne touba gondo tonto koloban dum sabi non holitama wonde ko defile liberal woni tan ina wayno ko majo tigi liberoji teska tonto yeso serigne amuntakha mbake Dakar Times nden jaynde ari ko e sababu holko je sababu o do juma masalikul jinan ene wayno darna do e wurla morgo Dakar nde wi non ne wayno ko juma tonto guy mourid sabi kay ha mbien o do grande mosquée woni juma modo masalikul jinan darna do e wurla morgo tay non on don juma ko jango tigi al juma foti uditere dum sabi non jaynde wi ene wayno ko nyaagunde Allah o ganda ko serigne fallu wujoni jono woni ko jaba Rewmi quotidien Rewmi quotidien tiagal dido titre didi di ganduda di ko titre ji mantini do leedi men Senegal den non subi ko yaade tonto walo fendo do la France nde ari non ko yuti ko e wargo wango ton ko bitedo Idriss Touré kanyum wari tigi cuddido mudum tawi o wari be e ko yeso sukabe makko ay amadou dum rewi hen ko ustad
jaynde cioftal balli de ganduda kanyum halata ko yewti ko e football e gere bari non de subi hande ko halde e ko yewti e championnat européen gondo yaade odo saha kono tan ene wayno teskama hen cadele kewde ha tengti e Paris Saint-Germain tonto park tiagal wasa zudi o ganda o ko Idrissa Gana Gueye sabima ha Paris tigi dani cadele e yeso joni joni supporter jumudum ko clubite do Reims fo libi logi didi e ndiga ko non Real Madrid joni joni arti tigi hepti dole mudum e mbako mudum kanyum ne foli hanki Inter de Milan wadi ko 5-5 sabi njidon fotoje o ganda ko Remeli Lukaku e o ganda kadi ko Neymar ko non kadi e Vinicius Junior tonto Real de Madrid gasi halabitiar a wudu ko stade jaynde cioftal balli uddata rubindu jaynde meden garen non hande gede rendo non ene anda ko siftorte hande ko woni ko ganda ko ko mawni senegaleji wadde non Amadou ene anda tan Alhamis noga se jeegom lewru septembre hitande ujunnaaji didi wonno ha hande kadi hawri Alhamis noga se jeegom lewru septembre hitande ujunnaaji didi e de sappo e jeenay dum non woni kitale sappo e jeedidi di ganda ndewi do ko bato o mo ganda woni lo jola yuwi pitali kewdi keddi hen ko Senegal wonta yejjide tarih mudum e gurdam mudum kadi dum non o do nyalam Alhamis mo ganda woni no nyalam jurminido mettu e kala biddo Senegal Afrique e to ganduda woni neddo kala dum non ko tolni yimbe ujunere e temedi jeetati e chapandi jeegom e tati tan pittali keddima hen e o ngawdo mayo mawgo e dum non ko ganda e limtore beedo yimbe na jeya hen biddo baba yumma e kala mo ganda kadi woni tanirado nyalawmo musdo wonno e der ngurdam Senegal dum non o don dossier losko mawgo wadanoma hen losko ngono wadano ko classé sa suite sabi dum ko commandant batowo heddi koy ngodo mayo kankone ko heno jeya koy victime ji o jeya Amadou musino no fewi e Senegal Musi na fewi e Senegal no birdani fuddore kongudi mada musi kadi e windere de sabu ko goto e yolere batoji burdo hewde manam ko wari tiagal bato bi tedo Titanic eden gandi e dido dubi jawtudi ko yolere ndudo fodde alimti joni ujnere e temedde misiki jetare chapande jago metati woni 1863 bani adama ko mbasen pitali munen e ko yuti on don enquete ha joni mo ganduda ko jonya andaka holko woni jokere mudum sabu en jino plentoju kewdi ndewindo e saha mo ganda ko Mame Madior Boy gonodo o premier ministre do leedi Senegal e sahande bato o yolornonde e Lamu Abdoulaye Wade kono tan eden ji al hali holto watindi gilenden non joni heddi ko yimbe be mbado dum beto est-ce que Senegal nabe est-ce que Afrique nabe ino wayno njangi hen ko fate bangi den don windande sabu en ji kala saha eden ji accident ji autoji eden ji yolairu to bangi laadi eden jiya dum don non ene wayi wede so tawi ko windande de don bele hokki Senegal nabbe ko fate bangi windande ngurdam eden bayi wede so tawi ko namdal jabul mudum ko ala sabu sa ndari kala accident dewdo ene wayno yimbe be ko burti ko wite surcharge te ko dum kadi aussi yuuno kala no wite ko lo jola nyaden nogas jeegom lewru septembre Alhamis hawruno hande kadi hawre Alhamis nogas jeegom lewru septembre woni dubi sappo e jeedidi ko batolo jola yoli kono ha joni Senegal nabe no wayno ko histoire gotan woni ko wadata répéter donc ko wona dum ko en neldi kambe kala sankibe de Allah yurmoto yafo harnabe aljanna ko non kadi ko wite ko anke do yo rewi ha ande holko je sababu e holko sabi ha kado lana mok yoli e maji gambi ey ya mayo go yolima yimbe njolima pitali kewdi keddima hen woni no ko muse leydi meden Senegal mbele yimbe be jetti hen yeru wala dum don ina anda tan wiete ko ala sabu ha joni ko way non nani rewi ina wara yimbe ha joni wadde non bandirabe ko dum uddata robindu jaydeli modon ko wiide on tan ha saha goddo so Allahu lamdo jabi hedan no ene bangal camera wo ko Samba Diop e ballal chat